batterie majunove. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadive. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Ijam, fasa. Besi har mi taki belɗa kam yo kala ɗo mbawmi wonde siram gonata kadi seeɗa seeɗa fof gadda afruji belɗi ala kam totta yo Allah ɓoyno gurdam ma bébé amin bébé min kala to beelam wawi wonde mi addinate ha yettoma mi tottuma ɗum a yoɗo tanga ko forme cœur o jogui oyi ɓernde gilli voilà jimmi noon ko mennudema ƴewna kam ko safa non ƴeew an so mimi tangaɗo tan safat bébé yo non wurtiku e ngolɗo na non wurtiku mi tikka ƴeew accami sek e ok joni ngolɗo heddi ngolɗo ƴewda nda ngolɗo mi funtatama ma funtat séri mi funtatama e mi mbatta kam bébé annenne mais fullama fayiden fof ara hen mbaɗo non anne bébé wurtiku annen ƴeew huccitga ƴeew ngolɗo mum totti ngawrima billahi ngol sa totta ngam tikkat mais sérieux ngolɗo mum totti ala argay won kam argay won nuram bandam non wati ya ƴeew ngolɗo je te promets sa ari mam hokki ar c'est certain min ko an won nuram ngolɗo ko o men nan mami adu ngawunuma a funtata kam funtani bébé
ko wuli bubata buyere jabetake fudo wada gaw wada samere munyondiren ba mondiren yo acci wol saji ar makka wul sa jana din mottinga an huɗa an ɗam koyɗo fof bu kadi an foti ɓe nawni est ce que aɗa ani amadou somi andi yo somi andani ɗiɗo woli saji wona joom heɗi nawi bagage ma woppu tot ɗum woli saji muno mbimi okkam seeɗa wona heɓe taw dunɗen galle haɗanni to jonggom kam fasa majjirani ɗum jam majjirani ɗum ñalam ƴeew 5 millions ha woni joyi passe makka nawanimi e joni noon amadou ko woni meji ma ɗiɗi koɗɗo woli soñ koye ganduɗa ko woli soñ joom mi jakki kujjam koɓe wuyi ɓam hay an saɗa ki wattuma ndera min an par ce que an moen gonti hen amadou non an moen gonti hen heɗomi noon amadou aɗani ɓurtina te aɗani tooña te aɗani tooña mbo wona goto ni hen a natti tooñ goto ɗi joni galle o foof jogorɗa toñde ɗiɗo woli saji noon ko woli saji jonggom ko yahata galle mumen mbeɗa min jogui por garab ne yaha galle mumen min yaha toon mi humana ɗum murne adde ɗo e galle he joni noon an jaaha pijira adunama pijira jawdi ma ha bonnereɗa mbiya aɗa bonnanami mbiya aɗa bonnat jonggom okkam yahata wona aɗa yiɗi muur adde 5 millions o gadde yo wi fasa yo addu fawa junggam muura so waɗani o a muurata sabu ɗo 5 millions am yaltat jeewo mais jeewo hande ko an yahata marché non mais anduguma ene yooɗi de hande moom ko toon gottotomi ene yooɗi vraiment machallah mais jeewo to amina mbeɗa wayri yimde mais kanko hakkude makko e abdourahmane ene gasi ni non ene gasi fes wallam an fes ko woni fes gila dariɗa wejeg fes awa artude hakkille ma amina ma seere o way kono ma bondi needi ay neɗɗo foti ko nehaade jogo needi moƴƴiri jiiɗoma andi a nehaaki a wawi nehaade daña baraji an haɗa mbimi haɗani foti o nawni ujunere ha woni ujunere e joni amadou mi namnoma amadou ande tottirtade million ngaji ɗi hoɗo bukari wonno hoɗo jongomo wonno nde lemataɗe e jongo fasa hoɗo min gonno mine joni nomi yi gujja wadde anne joni woppitame fasa joni ala woppitam mum pourquoi had jingi pourquoi haɗa modo had jagga joni debbo codda heɗo mekko moƴƴi noon amadou heeɗima mi haalanama noon mi heeɗima ɗiɗo wolisaji jonggom ɗi jahata e ni walla ɗi jaha e na te ko heddi koyen amadou aɗani ɓurtina te aɗani joni cohli yaɓɓudema aɗa bonnami a holli kano poɗɗa amadou wolisaji ɗi jahata amadou wallahi jata ide jata ide yenanam itteɗo neɗɗo dasa a dow yenanam nawoy a faami amadou an joni ko min jiɗɗa kadi waɗa sacrifice amadou bonnanami ponnoon naw bagasal mu yaha galle bah mu mi tawoy ɗum toon mi humana murne adde e galle mbiya aɗa jagga ɗo bagasal kal sa jagguiɗo bagage hono yahata manne min no a waɗi sacrifice 5 millions am ha para min yon wonen min wadde komi karmuɗo min komi cikkiɗa komi karmuɗo walla min e ko noon jiiruɗa joni jiɗɗa ko bonnande an bonnunim anne bonnanani moƴƴi wallahi amadou ɗum haaɗani ɗo de haaɗani ɗo jaggena teeɗo wallahi haaɗani ɗo yo en garte woto leer moƴƴi ar tawi ka gorko ar tawi ka gorko ar mbaɗenen ha saf barke rasulullah ndiga calime 5 millions walla wonki fasa a faami walla a suddata ni billahi wallahi ko won kam tegmi hen amadou wulla jonggom min amadou hoyni kam amadou lepti kam amadou dawni kam bongol wala hawlugel ketugel potowel hikka yaɓɓuɗɗo cocktail malatof mo yerogo ɗum a wonta joni ko woni an hoɗo fasa fasa kay kañum yeehi argay holko haalata minene muya jongomo wujji haalisa min hol haalis mo jumi ɗo yew aɗani kañum kala kese ha waɗe hoore he a wawa won muus mulluki ha kalna ɗum ha jaɓa pourquoi onon so gorko mon resni mon deuxiéme femme kaɓay mum ha seere jeew ko an yahat marché ko an lawjat ko an bale ko an waɗat fof jeew aɗa tampi jeew ɗum wawa wonde fese andi ko gandintumami min mi wona guiƴe anani ko mbimami ko mi jibini keccuɗoma noon haalaji ma bolle puyɗe ɗum taki darnuɗa kam ɗo e gennagi wulgueɗa haalnami ɗum ɗoji bolle puyɗe aɗa bonnide ha wona sisi min mi wona guiƴe de ɗum tan gandintumami mi yiɗa wara
fasa jaggami kaɗami wata par ngara har ɓe ɓoli seeɗi jata ɗi jata hannde ɗi jata jang ɗi jata ɓaawo jang kam pawɗare heɓta ko woni ko ndugoɗa joni subaka mi jaggi gujjam hannde fasa ari ɗo e galle he mi jaggi gujjam teep Bukari bonni fasa goto mo nanannomi o mo nananda hannde ko teep jinnomi ɗum Bukari mode am ha fasa dogi wadde fasa e galle men e jongo ɓaɗi ɗum ɗo dil maɓɓe ha ɓe ñaami 5 millions am heɓ kam piñira billahi walla yon hoto jongo moye fasa gon ɓe dogi mi jeeyi kono ɗi kam mi jaggeɗi a tiɗɗi ayi ɗi kam ɗi ittay ɗo yenanam ittay ɗo joni o jagge ka haalisal mum jahkal kal walla jawdi mum naggam walla dewlede human tan seere jagge ko joni min ko diil he gonmi an ko diil he gonɗa enen e fuftani ene ɗum haydara he ndiga en tini hen hon haydara min de mi tinayi mbeɗa moole Allah joni haala ala aɗon ko jinmi chauffeur o nana gila nana moɗon noddemi jaha nder gaddani ham mulisam ƴeew jongoma aɗa andi ko cohluɓe waɗ feere ɓay rek galle moon paaɗa a rondaki marché a rondaki hôpital a rondaki brigade a rondaki mairie ɓa galle moon paaɗa yahru ni saabu Allah yahru ni tan jaaha sika yeehi pewnetteɗa toon min ma wonko nelduma pewnitorɗa ngara min mboɗo suusi yaruni e gallamen a bagage am tawno wundo Bokari aɗa ko jinmi haalandem ay oɗo guilɗo Amadou an ɓuurimo doole an ɓuurimo darde Amadou an ko mbatta woni sa janani an jongo mo wujjananima Bukari wujjananima an ko fasa ƴetti kalis ma ko mbattata woni sa jongom ko haali son Bukari bonni gurdamam fof jonggom oɗo kañum e fasa sila même lacciri kamɓe ko neɗɗo goto a faami kala ko fasa waɗimi ha jonggom ina andi kala est ce que fasa maro yano boom est ce que wona kamɓe ñamdi haalis o ɗi kam artir hakkille ma Amadou artirani Amadou artir hakkille ma tottira o wolisaji mo ko mbatta wolisa janani mi artirta yalto e haalam watto ñam sa wawi ka bandi guelam dewel gara jinggana kam koye guerre goni mballami kuure cabbi sa wawa goppa Amadou min ñani fof komi balluɗoma koye guerre ma gon mi ñani fof wona wawa fan min ala heɗami haalanma noon aɗa andi Amadou no wawi wayni fof ko jegana neɗɗo ka ɗum hurum ƴenɗam jeganagal tan wallam tan saabu Allah salamu aleykum hoto somni mi wawa a addiya soit ko gaddiya walla min makko mi ñamandira ɗo e galle he e joni ɓayre woni ko noon tawde woni ha joni ɓayre ko noon kadi mami toromo gueɗel gude aɗa nder mbatte yaha joni natte nder galle he jaaha naata suudu ma lelaɗa ndeeƴa muñanɗami ɗo e jamma ɗo e enen jolde gueeƴ mami heɓ bagage o so Allah jaaɓi mi tottuma jaaha ala jongoma muñanomi seeɗa ala muñ ƴeew joni an nden mbatta dondu chauffeur o mbiya ɗum yo muñanoma seeɗa a suwa parde anani an metti wallude Amadou artir hakkille ma o artirta hakkillam ɗi kam mi jaggat heccan ha mi aha Sofia jaggi gujjam fasa ari ɗo hande galle he a faami Bukari hari min ñamdu koreji muɗum a faami kañum e jonggam mbaddi diil joni mi jagge ɗum woni saji ha 5 millions am ara hanti kam gurdamam ma moƴƴu ma feew billahi walla kalisam ma artu Amadou he ruttini wolisa janani goppuni wolisa ɗi woppatani mbima woppataji haɗa no jeew haɗa ndi woni wona wawa kam walla buftina gueɗam sokkito gueɗam ha laaɓota haldo e am Amadou heɗumi haalanma no dañƴa caɗele fof gara mbiya jewni jewna andi ko gandintumami on no kaldume ma fof ndiwa kam mbiya kam yalte haala mbiɗo wawi yaltude haala ma ha laaɓa ceer meeɗa a meeɗi kam safran caɗele a meeɗa ɓeɓtata hamo jalta ya accam ya sabi Allah ya gabdi bonni kele wa yaw ono min kam min mbaɗmi o galle min ko mbaɗmi e yimɓe min kam somi dañi probléme tan wiyete komi wonani e gonga hay 5 millions kam so ñamama bandiji kuuɗaɗi Allah ñaama 5 millions kam teeɓo kadi wiye kadi mi wonani e gonga welani walla joni noon hono mbaɗani mon fils à moi. Allô? Baba. Wallahi ko nodduɗa kam fof mi keñuɗo mi yi message o tan dogi mi jaltimi gallo mi darani mais mi weltima vraiment merci beaucoup je viens de récupérer l'argent même vraiment merci beaucoup que Dieu te bénisse neɗɗo noon so heeɓi ne hokka yummunen ene moƴƴi ha maayi aduna o so yeeyi a liggima a heeɓi hunde seede a feccat dokka hen yumma gueɗal mum nawa gueɗal mum ko ɗum tawi yummane duwonoma la maison là c'est gâté gallo ko jiiɓi ha boni jongo ma hocci bagage mum winde yah lawol mum
Amadou là, le femme qui a mangé son argent, là, 5 millions là, il est venu là-bas, Amadou il est tombé. O yani don yasinaji ha moji. Ah, on a troisième mondial, on a guerre mondiale, guerre bonne que on est galle. Dans ce yam Amadou yani yasine wulla da yido fasa. Ene wulla nyami 5 millions mon. Ko yetu dal a jaram yara ware ma barke. Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse. Prends soin de toi, OK? Merci. Quand je vais arriver à la maison, je vais t'appeler, Inch'Allah. Merci beaucoup. Ajarama yara wale ma barke. Ndeko yetu dal biye jo wati nel dindem. Yalla be yidu tan. Jarama. Jondi ya gallo tam de ya kulam tam de. Yara darani. Yara ni mi wadi récupérer xaalis. mbaɗana min mbimami ya moojo seese tan naata nder suudu ma lelna waɗanam no mbimami ni saabu allah moƴƴi joni ɗum woni bon welani ya e moƴƴi ya anne yawtuno e oppo balam oni homme mama ara dani plaisir oppo Ko sinta woni Fatma yehi addoyde kalis aliou nelduno amin ɓiɗo yo yahabde yam e woyo ɓingel mo waɗi nelle ɗum mandaji ça c'est bien c'est très bien anno mbatten so haalay so ari kokono hamin gueɗalam kam maro mo arona an goto an jogui probléme potoña an lijjit probléme haalisa an yeg soba e moƴƴi ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curondire muñodire mamuña curki keɓaɗiɗe ko digal welani reni gondigu ko jam sa ummi mi waɗo probléme rek mbiya waɗo probléme gasi ha seydani ummoto waɗa faa wima ana parantaw ay min mi tampi tana mi noddo waɗo fasa sinno ko wuli ɓuɓata ɓuyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗu waɗa samme fasa ham ko ni tan heɓetani an ya arɗo gaddana ham probléme mbaɗo ni doga jaa haaju ma sa noddama kadi a ɗeftata opponmi tan ko opponi ɗum aduna e laahal ha min mi haalani ɗum soforde nden tan noddami bagasujam ɗi mi heɓani ɗum min holko jogormi wadde te mi wawa busde ɗo maître taw mi nawani bagage am ɗum kam c'est impossible sini ñamde selaɓe gonnonon selaɓe Fatima ça va Oui. Ko jottunoto seeɗa dugo ngo gasi dugo ngo goppimi ɗo mi yaha noni holgon du i borom valise aji jongo ma wi noon yahno hande facha ko arno ɗo amadou yani ɗo yasina bugal jaggi ɗum on dugo fof yalti gasi ɗo caggalam tinani non min tinani dugo ɗo e galle heede tinani ɗum galle o ma fusde tawa ana tintade ha Fatima mi haalanma gueɗel gotel ay hande o saaha to jooɗimi ɗo moni foof yo woƴe hoore mum hayso ko neɗɗo ari ɗo yeesam dugdama ɗo mi wonda woƴimi ko probléme ajam de mbeɗa wondi hen kiloji 7 e capanɗe 7 mbeɗa joddi hen hay goto mi réglanani probléme mum bono fitirde est ce que ala andi ɗo neɗɗo wawa wonde ɗo e galle wiya ko haydara wawa kewde ɗo e galle tinata yo il faut que jomuji ɗin cina anda ko yal bonen filtude yo filtu mi wonda tan min kay ɓeeɗo sukaɓe rewɓe ɓe gon fof ko tiiɗi jorde guite o nayejo kos yeehi ha teppa fof gasi terene fof lafti e nangue ene yaha tan ene yaha to nayi mum tan adda 5 rendini kalis mum 5 millions mum tan ɓeeɗo sukaɓe tokosuɓe tan nawa ɗum fes ko ɗum taɓe maya lawɓe gandata koɓe toɓe paayi 5 millions nawa neɗɗo makka de nayimo makka Fatima
an tan woni giɗama galle an tan haali gonga noon min mi meeɗa andu jonngom nannimi e fasa ha fasa nawi 5 millions am te onon fof oɗon gandi on 5 millions heƴƴino joom suuda moɗo astahfirullah ex joom suuda a faami ɗum min fof mi yindiri Abdourahmane yo wallam hen so wona ɗum bako suujam ndi mi heɓata ɗum fat jongo ma wawa wiide kam o probléme gonɗo e galle fof ko ande jongo ma waɗi aɗa andire fasa jongo ma andi ko ñagotomami jongo ma saabi Allah nela ɗum jongo ma kalna amen an woni holon jongo ma vrai visage ma poɗɗa hollude amen yawi aɗa ko jinmi haalindema ala haydara ko ponmi haalindema ɗo te an ko woni probléme moon temin Fatima ɓurim ko hen muus min ndigi jinganat ɗum hande meɗe yiɗi warde fasa Boukary ko jinganɗo fasa jingani jonggom diwi ulle ko bandiji noon billahi Boukary won tibbani fane ɓe Boukary Allah ne seedi fane Boukary dida Boukary waɗana e dara ko an waɗi foof a yaara régla probléme ma banggoɗo Boukary ka yaltinade an min wona commanda Boukary mi régla mo probléme ko ha régla yettina e Boukary anen a yarni jonno jaggrimi ɗo Fatima i wona wonno wolle makko o ko walla tami woppa bimi a yaltina Boukary ko say ko an yeyi ko poɗɗa yiɗade ha paɗa min wi Boukary kulaɗo Allah jas degnu ko probléme ma Fatima accu haala nga anda o accid neɗɗo e jiɗɗo bone e jiɗɗo haala accid ɗum hen an accu haala naña baraji Sofia he bisimi ande haala ka welani mi haaltaka de a faami mi haaldanima de keɓe acci ko oɗo mawɗo kedi fata yeyi ƴetti 5 millions dokka ɗum o bob kecco nawo 5 millions fes yaade e ngala mbiya yimɓe karta Fatima accid oɗo e bone mum accid ɗum e haala amo ni tan o pitte ha Sofia Abdourahmane ça va Fatima ça va Sylvie ça va bien t'inquiète machallah ah tu la salues pas Fatima min wawi salminde mi salminani ko sehilmade wonno onon ɗiɗo ɓe ko Allah waddi on jomum wima salamu aleykum wiɗum maaleykum salam Fatima natto keƴƴa ya haajuma régle probléme aji ma gaccida hame probléme am wona min woni salminowo mi salminanimo joni ko woni hen i Sofia ko kewi mitinani haydara kewani a haalanta kam ko kewi kon sehilaba Allah waddi on joni waɗi wima salamu aleykum a samminanimo kay min hamde tan ko kewi il faut que kam lincirema anda ko kewi joni kay hanno ko kewi Fatima wottoñam ɗo tawɗa hame ƴetta air ya haajuma lijjit probléme ma gaccida hame probléme min kay mami anda ko kewi hanno kam ko kewi i jomum wima salamu aleykum mbiya salo haalde Sofia ko kewi mitinani Fatima ya haajuma merci damal ngal nen soɗami yewira coomamo jandide ɗim gala ko suba fof mi fof adda jukku kas tiye jeew argani haalen ma toro nak seturo te kala ko heewi rufa ko ça soit la dernière fois oɗon jooɗi ɗo ɗum mbemi ko ni te hay preuve goto on ganda hen ay oɗo faca mo mbira ko sehilam kadi goppon kala ko waɗa e galle he jongo ma waɗi ɗum jongo ma watti ɗum sibi Allah nela ɗum goppe kam min ko ɓinguel janiguel walla min yiyam yooɗani ha jongo ma ay neɗɗo moƴƴo yaade ko yimɓe moƴƴuɓe ay o fasamo ndewɗa cikkiɗa ko waɗi Amadou ko ma nafmo nafatamo de o yaade 5 millions Amadou o arto jooɗo wayno wona kanko wonnoni nafata fasa nafatama an o jaadiɗo makko te haalnam sehil ma mi haalanma huliyani an kay ko ɗon tan ponɗa andude yan hoɗo ko Aliou wiyatno ko neldi a addi merci kay nga yetto Allah yi addi noon kay waddi yalti noon ƴeew min ƴettene ɗum Allah ɗum alhamdulillahi rabbil alamin rabbal alamin waɗɗo ko weeɓatde nda gueɗel ma nen ence duwona mum duwa tan o yiɗi to wonɗo jam Fatma neɗɗo so dañi ɓinguel mum weddin ɗum mbala juumani esi oy ko ɗum gadduɗa iko gueɗal ma wonɗo gueɗalam min e Fatimata haade ma yahde aɗa fecca kay mataw gadda ha e junggal yiga ɗum ko ujunnaji ɗiɗi
o dang gel heccanke aliou neldi ya addoy gadda ala batta sono gadda nambe ujunnaji ɗiɗi ɓoli ɓoccoli iko an jeeyi ko gueɗe ma wonɗo min ke ko dayimi ko min jeeyi ɗum an jeeyi ko an jeeyi ɗum ɗo ka an feccat walla ko min feccat so aliou leggi yima neldi kay mataw koye junggam foti rewde ko min jogui programme galle o koye junggam kay rewata mi andano watte kono ko an yahata pecca guel toon gila so heure hey Fatimata an de wona koolaɗo Bougari, Mara, c'est pour toi seulement, c'est fini. C'est ça que Aliou t'a envoyé. Faut prier pour ton fils. Il y a quoi même? Tu veux chercher quoi problème quoi ou ça aussi? Hein? Fatimata aliou wona ala ko wona toon sono wona toon hande hitande man koni bal ala ko neltanɗo soon ujunnaji ɗiɗi ɓoli ɓoccoli A yiɗa ɗum ɗo? Ɗum goɗɗo tan. Ka jawɗum hande ko pindata hoɗum piɗo manda. So wona ɓi. eyyi min kam jinmi namnade beele ko ɗiɗi ɗi neldi walla kono foti neldi. Biyom tan ka jawɗo. an haydara andana fasade fasa ko bonɗo fasa ko moƴƴo an holko ganduɗa hen te ko kalata hoɗo mboɗo laaɓano la Ibrahima Didi junggam ni haydara anda hen te arandi ko jinmi haalande ndem ha ay oɗo fasa e oɗo Amadou noɓe gonde suudu eɓe urodira eɓe momodira eɓe mbaɗa jambas mabɓe walla ɓe tottidira 5 millions an a tawa min mi tawa walla an aɗa tawa ha koppe ko waɗa fof mbin ko jongo ma koppe kam min mi suuro ono holko woni probléme moɗon e min jongoma he andi ko gandituma haala ka nani yiɗe hewde ay fasa ay dukko koyngal makko ɗo e galle andi ko haalandumami ko aɗa ko jinmi haala nden an a famdiri hadde fasa arde ɗo e galle te so ɗum ɓenni komin fonno wiide haala ka nani heew te ɗo ne huuli aɗani ko jinmi luɓine kam suudam ɗo jalta a boni needi noon kono ma andu ko min woni ɗo mawɗo so a bomɗo needi haalam woni an haalam visage ma yaawi jongo ma mbiɗon haydara on ganda taw wallahi son gandi ko fadi moɗon ɗo ko mondendo jongo ma ko capable joni gandon ɗum hami ara ɗo e galle he mi daago ɗo e galle he mi buftinoɗo mboɗo waɗa jagar yam nden ganduto holkonto jongo ma haydara on ganda taw Alors le nduna ɓiye wondaɗo dugo taw sa yiiɗa ɓuña ɗiɗi tan gattira yo mayde das ɓiyam kay tawi ujunnaji ɗiɗi nelde tami ɗo fokko yane mum kay tu veux pas he tawi an ka tuya coggu ɓoccode min mi yawti coggu ɓoccode min bukay ƴettu yawdu hen mbadda men ujunnaji min mbiya sikki nelde tami ɗo ko ganduɗa ko hoore ma no wawi sood teere walla sood ot walla ko ganduɗa no wawi lijjidde hawji mawɗo galle o lijjito ala gaddanta ɗo soon ujunnaji ɗi e joni Fatimata an mi namdoma an hon foti dañɗa an ala o namdo min fonni dañim an kay heeɓi koma a geddi ɗum Allah jarama mimam dañon ko poli wadde makko bandiraɓe ko poli wakkede ɓiyam ala hono foti peccuɗa kay hono foti peccuɗa ono ɗinti ko peccim ko an ka hokkam wina ɗiɗi ke mbiya yiɗa kay jarani wallahi aliou hoyi tawi sikki ko an tan an tawi kunugel ma guel heeɓi ɗum donade daña toon barke liggo toon waɗi barke wallahi funti hoore mum merci c'est bon joni fuɗɗi ligga duwonomo haw daña goɗɗum kam daña do mi ta hunde kam ko ɗemgal am baɗagal barke ngal min mi dorantake nel dow ujunnaji ɗi hitande c'est bon maintenant c'est bon merci kiitogel Allah koɗo ngel koddi Firawn morma an ɓey tuk jaa a waɗi komi sikkano gine curodiren muñodiren koddigal welani mamuña curki keɓa julɓe koddigal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yip koddigal wela yara yeso Sofia an ndo time ko woni yow jooɗo komi cohlom jooɗo won ko jimi yon jewta Sofia an ndo time ko ɗum woni a nana min komi ñamo yimɓe walla komi baro yimɓe walla ay ko kalnanmami ko guila départ ha joni ɗum tan kalanmami Sofia min komi jiɗɗomo ñinmi ko resdema gona joom suudanmi wona joom galle ma te Sofia ay sa en gurdi kala ka gonɗo wonno mette ma wonto belamma ñinmi gara gurden te an minima l'islam ne jaɓi dewgal men
dewgal men hangal dagi Abdourahmane ana wita astahfirullah a tubanta Allah an ko min mbita dewgal men ne dagi te aɗa andi très bien desnirnom koye mawni ko ngati ha pattottuma an gadda wonko gandanɗa hoorema fotani ɗum miijade ka joom hakkille ƴewdo suudu min goto woni hen ngara gurden kadi mbasa ƴeew ni no mbaɗumen ƴeewni an hakkudema ƴeew haydara ko mbaɗimi hen fof haɗa andi no wayi oɗo comportement mi jogui min mum tan mbawi jogo e mum kono ko heddi ko hen Sofia yimɓe ko ganda min an woni e ɓerdam ay min ko wurnatami ko an hen jeeyɗa sika faami yimɓe ko ngara gurden ayi sa yalti ɗo anda janoyta kala ko wonata e debbo hinayma Sofia aɗa gurden minoma ewoyo bayam ɗum ne woni joli ko tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde giɗo ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano